kanko Suleimana somo yahanno taarade walla somo e wanda e suddi makko mo jogino feggere laamu ngu koy feggere he woni o itta feggere de o rasne o mo jogi don debbo ni Aminatu ko on o tottara feggere de o totti Amina o feggere de jogi o naati der taarade so itti feggere laamu ngu iwat ko yenaati der taarade seydaani ni we sahrul marid ari ardi e mbaade mako kanko Suleiman wi debbo o tottan feggere de debbo o itti feggere de totti sahrul marid wade juude mum ay martaba Suleiman o arte mako kanko o dari bowal tan yimbe fondir o faydo Suleiman joodo nodo o joodi o fotti koyde mako yimbe taarimu jinneji taarimu seydeneji taarimu diwe taarimu o woniri non o woniri non de ha balbe chapande nay de ndari gasd asib bun barkhia e huude e yahudiyan kobe sikkiti no wayni bi anon kanko asib bun barkh onam di yimbe o non ala ko ha yon bi ala kol dum o wi Suleiman no nyaabirta joni ni on jari nyaawaje makko de ko ni o nyaabiran no bi a en de men ganda kono kam wanani wano kam fonko jilli hen ko min de mi faman ko yi ko ni woni de nyawiran be bigi ni de nyawiran be bi ala wanani o nyawiran o waniri non kanko Suleiman o andi hankanti ko jarabu o addi o namdi debbo debbo mu totti totti gor totti Suleiman nabi Suleiman wi ala ko mi won Suleiman ya semti Allah boni ma semta Suleiman nan jodi to sis do jawanno to biya umro ka kanga ko andi non Allah jarri buri ma mo ko debbo o wade mayo o ma yahay galleji taw o daro e dama gal wona mi won Suleiman bo daw suka bu ngulla mo leedi mi jeewe o kanga do biido kany mun Suleiman ye ye ngulla mo dog o faati mayo o watti egginande jom yaboy yaboy en panyeji mu mel di ko jom mu jentine liddi fof o egginana dum tabanya o rondo o wonti bara nyina wete bara nyina o wonti dum omo rondo masalan anani de panyej omo faata dow omo yobe ha nyade Allah haaji hankanti ittude ko wanno e makko ko wodi mo dawani rondanade dum mo umsoro ni wona haliri mo rondo ni fo yobaram ko didi didi he lingu o sekaredu ndu e itta kutuuti di fof o wada hen masalan mburu o jure dum o jakka non e hawad nguye lingu o sakko walla o yeye nguye lingu o juddire nguye lingu non hewno wadde mo liggani onon on takkusan yoni itti liddi di tottimo he lingu ngoto o yeyoy lingu keddinge jungo makko wude balde chapande nayi de timminde seydaade o diw e chaali do wonno do yehi rewi geej itti feggende sulke geej ben lingu moddi dum mo li gantano ono nyere hen yobi mo liddi didi he lingu goto yey lingu ngo fibi judde gu o sekere dum feggere yalti dewe golla anko Suleiman non feggere artir o watte juude makko o arte e place do wonno do o joodi seydeneji ngari jinneji ngari yimbe ngari dibe ngari taarimo o mo joodi do joodi o wi jon joni seydene didi seydane gujjuno do feggal makko e ba gaddu mo do jondi jinneji cere aduna he hono hojam taw gaddi sahrul marid e ya sama ko ne wada gejjel sandar murid makko gaddi ko nangi sahrul marid o wi be gaddo e hayre be gaddi hayre mawnde be biyo pej o wi yo be pej hayre de be peci hayre de be nanni mo ton o wadi hen godron e bedek o wi be beddo e gejji hayo man yabata be nyawta mono geej to woni kaso makko